bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mun e yettode mun caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen hande tigui ha mbawɗen jottade ɗo e plateau men plateau Pindi TV gam huccodirde e bandiraɓe yewtide munen e waddude munen kala ko wowno e waddude munen kala e saka sikki ala en jottimi ɗo e yewtere meɗen pinal men hanki ganduɗa eɗen gowi bismade ɗo daneneɓe ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa yontaɓe leñol ngol tindinoɓe leñol ngol jangguinoɓe leñol ngol gueɗe moƴƴe baɗɗo fayida hande kadi en bismima ɗo danan men baɗɗo fayida woni Ablaye Ndiaye gorko mo babaɓe ene heeɗi junggo men ñaamo baɗowo guitare belɗo mo keɗotoɗono woni Yaya Sall baɗowo golle laftude suko keftinaɗo hande e banggue nalantagal muɗum hande noon Pindi TV on dañi koɗo tedduɗo ɗum noon mbiye hay on malawa eɗen coynatonomo guila ɓoyi en dañi fartangue hande tigui joddade makko ɗo henne woni Ablaye Ndiaye gorko mo babaɓe Ablaye Ndiaye bisimilla ma ɗo e Pindi TV eyyi caggal yettude Allah ko julde e ɓurnade windere o bajjo Aminata e Abdoulaye nelaɗo to gonga nelaɗo to windere est ce que en disnima waliyaɓe leydi men e seeremɓe leydi men en paggui jattoje manoje faade nene ba hande noon ko welamma tan kadi ko yettude Allah e joddade maɗa bandiraɗo debbo labɗo reedu labɗo golle o ko pulaar wiyata ko noon koyngal leydi bodde leydi so yimɓe ne nanodira so mayde waɗani ma wonde jeydiri wadde ko yettude jomiraɗo nde rokki en fartange joɗade hande ɗo e awango Pindi TV hande noon wona ɓussu radio walla nanal ala hande ko ngasa ngas ko ene tigui joddi est ce que ɗum noon en jetti Allah en jetti sabuji baɗɗi ɗo ha oɗo galle daña ha yimɓe jooɗiɗo hande wawde wadde nde ɗo yewtere est ce que yo Allah jokku balɗe mabɓe yo Allah kadi semminɓe allahumma amin ha yettiɗo wonɓe hen juuɗe mumen e hufɓe golle ɗe ha golle ɗe daariɗo ha ɗe jettiɗo ha dañen fartange wawde jooɗade ɗo wadde kamɓe kala ɓe nodda kamɓe kala ɓe jarnama e banggue moɓe keedi o ko noon tigui Ablaye Ndiaye kamɓe kala ɓe jarnama oɗon ciftine tigui ganduɗa bandiraɓe men ɓe gowɗen yaduɓe hettan ɓen to banggue kaɓirɗe to ko Samba Gueye Thiatwalo Mati en tawtora noon jonde ɗe Rougui Sall série kaw Abou gonɗo sababu hande jonde Ablaye Ndiaye ɗo tigui e Pindi TV bandiraɓe kala oɗon gowno wertude noppi moon e ganduɗa e darde Ayaw Pindi TV kono batten haqqille mum tigui gari hande bismiɗen ɗo ko gorko ngana Ablaye Ndiaye hol gonɗo Ablaye Ndiaye eyyi Ablaye Ndiaye ko inde nde babam wimi donc mbiyetemi ko Ablaye jettiremi ko Ndiaye kono to banggue yumma wimi mbiyetemi ko Ablaye Ndiaye ɗum no babam wimi ko ɗon noon mbiyetemi ko heddi ko noon mata dollini Ablaye Ndiaye o ko cifti mataw e daari donc jeyami ko nokkuni e babaɓe lowti beelal jeeri jibinami ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi e nokkuni wiye babaɓe lowti beelal jeeri ɗoɓe mbiyata guural yaaja beddaji yoɗa dagotoɓe ɗo toɓata leydi Sibo Lati Wuro est ce que donc ko falde ene wiye nokku walla mbiyen leydi Mauritanie ene wiye Barakna kono e nokku ne wiye département de babaɓe wadde koto babaɓe ɗo ko ɗon jeeyami est ce que eyyi Ablaye Ndiaye ganduɗa ko baɗowo cifti e daari hande keftinaɗo e nder saaha muɗum banggue cifti e daari eɗen ganduɗo cifti e daari nden ken joɗaten tan e mawɓe men ene tindana ɗum kenen Ablaye Ndiaye hande nawi cifti e daari ɗo e ganduɗa en cikkano hande ma yaɗon yettoyima ha ɗon Ablaye Ndiaye holko tagma ko duñma e ngal ɗon meccal eyyi ko ardi foof ko wiide kala kaɗa waɗa yataw aɗa yiiɗi ɗum cifti e daari jinmi wiide ko enen jeeyi ko pinal fulɓe ko coñce aadaji ko fina tawa kadi cifti e daari ko konnguɗi mumaɗi so tawi ɗi paccirama ko gandal sa ƴeewi cifti e daari holɗo waɗete noon waɗete noon koye lelewal e demminare bomi e sagataɓe hunde noon kala ko wurtinaka maaya saabu pine nana ñamodira gonal foof ne moɗa keddigal ngal no yimoɓe ɓe ni e hoɗoɓe ɓe e haaloɓe kamɓe foof ko dusde kono noon min ne cuɓimi cifti e daari hol ɗum koye men jeeya
kono noon cifte daari ko tanam mo ganduɗo kañum nehimi gondumi somo nelannomi o yeynannomi ko darol walla ala o wiyami ko ñamde jiɗɗa walla mi daranma so mboɗo heyɗi mi wiye ko ñamde nde somi heydano daranemi ɗum hedde haqqillam donc cifte daari ko hunde nde jeyɗen alay saago ɗum mawnine rokke wutte mum rokke mbadi muɗum heddi noon jamanu fof eko namdi so tawi en naati bunni cifte daari ala min wona tan jooɗade mboɗo daara ala jiɗmi ko rokkude ɗum mbadi kesiri wutti kesor ɗum noon so tawi namdal ngal woɗɗoyi waɗi mi suɓade ɗum ko sababu ko enen jeeyi neɗɗo woppata ko jeeyi sa woppi ɗum yoolo donc wadde hen ƴiƴam mum wadde hen fayida mum wadde hen doole mum e sembe mum ha dokka leñol maɗa e hoore maɗa fayida saabu kala ko ƴettuɗa so tawi mawni joguiɓe fayida ma yetto ɗon ɗum saabi min ne cuɓimi cifte daari hol hitande ɗo puɗɗiɗa wadde cifte daari ko hitande ujunnaji 2 waɗanno ɗum ko Allah yurmo ya fof ko Amassar Camerel cifte daari diwɗi duuɓi nogas goo wonti debbo nayejo ko mbiɗa ho wallahi ɗo radio Mauritanie Pascal ten koye ten donc noon garmi kumanmi yewtere nde ene diwɗi garmi kumanmi ɗum ɓe mbi noon debbo nayejo humande ɗum tiiɗani kono tiiɗi wiide ko debbo nayejo mo kumannoma hannde inde makko hannde gare inde eyyi gare inde ɗum saabi nde garmi tawmi Amassar e Camerel eɓe mbaɗi hen fodde mabɓe eɓe mbaɗi hen ƴiƴam mabɓe no doole mabɓe tollino e saaha mabɓe garmi noon ƴewmi hoɗoɓe ko wayno Idi Mamadou Aljuma ɗo Thiali Pali Thiali Jolguel Baraji tayo gayo Samba Thile Beeli Idi Mamadou Aljuma Saydou Malal Samba Sira to Dungel Wuro Doole ɓen ko hoɗoɓe ko kalsuji Mamou Soma en kalsuji ɓe ganduɗa ko Barusal en donc en mbawa Malick Pat en gaddumiɓe noon on saaha min jaggodiri e Ama Diarra mbimi min noon cifte daari jiɗmi ko rokkude ɗum mbadi kesiri mi nawa ɗum e hôtel aji mi nawa ɗum e guure mi nawa ɗum e nokkuji goɗɗi taw so tawi janggo e janggo so tawi yi cifte daari taw aɗa yi ɗum e mbadi kesiri tigui Ablaye Ndiaye cifte daari nawa ɗum hôtel aji nawa ɗum banggue goɗɗo beele aɗa jogui jagganɗomo hel malla ko an tan goto ƴetti ganduɗa idema wadde ɗum ko gonga noon ko pulaar wiyata ko so tawi adana hunde fof ko ma kolla yidde ma e sembe ma e doole ma kono caggal majjum so tawi hunde nde wonno yiira walla a dañi ganduɗa ma gueɗal eko mbatta ko a dañi hen fayida yimɓe jaggatma saabu mbiɗa jogui ɓe puɗɗodimi ɓe ganduɗa guila gummimi faade joni meeɗa yarude hen caggal saabu hande Houraye Yaya Diarra en goni ko leydi France ɓe ganduɗa ɓeɗo ɓe yejjita ɗumen ɓe ganduɗa Farmata Mamoudou Samba Doucouré en Amnara Bocara Condi en Idrissa Seydou Diaw en Hamme Ibrahima Sall en donc dendagal bandiraɓe ɓe gandumi ɓeɗo hande ene cinkimi so tawi mi joofima tan kelat so won mi ñaddi kirsat mbaɗa hen jawdi mumen mbaɗa hen fayida mumen kadi ene waɗi rewɓe ɓe ganduɗa hande eɗen mbawi wiide ko kamɓe ñanti en kala ɗo mbawɗen tolnade ko kamɓe ñantata en suppose hande so tawi en mbi hande duuɓi 3 walla duuɓi 4 walla duuɓi 7 hande en coran wutti ko gueɗal saabu ɗum ko yimɓe ñantoɓe ma par ce que kala ñantoɗomo yiiɗi ko jooɗa wona ko noon tigui Ablaye Ndiaye ɗum noon yo Allah accanen ɗon yontaɓe leñol ganduɗa walloɓe nalankoɓe walloɓe kadi média ɓe wallotoɓe kadi liggotoɓe kala ganduɗa ɓiɓɓe fulɓe ɓe dillata yo Allah accan ɓen ɗon ko juuti ɗum noon ha joni kadi en jaldan tan e Ablaye Ndiaye gorko mo babaɓe joni min jiiɗi gartanamin tan e tindol daɓɓol malla e darol daɓɓol jokken golle eyyi ko pulaar wiyata ko tan aɗa andi pulaar wi so tawi neɗɗo nandama wendu hayso wendu ɓeeɓi yo tappir mo tawi ɗon so jubbol lamminima sa yeehi jeere mbasa yijide nebam ɗum noon hayso ko cetti kunal mi waɗa darol heddo hakkude meɗen wona no mbiɗa ni awde noon ka baniraɗo debbo labɗo reedu labɗo golle mi waɗanma ɗo darol ɓiɗɗo debbo est ce que Mouda Siley Mouda Hamad Demba Korka ɗo jeeya guelaji sakke boɗeji o wi gilli ko pooli aljanna so dewi kala ɗo beela juuro ɗo noon ko ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa omo leeli e suudu makko goram jamma o nawi jamma o woddi o ummi e mbaldi makko tawi joom galle makko ne daramo o wi kaw o wi nam o wi kaw o wi nam o wi jam kono wona ni mbalduɗa o wi ko ni mbalduɗi
worɓe ɓiɗɗo gadano so nde ɓe jibini ɓiɗɗo o wi joom galle makko holno ɓiɗɗo o wiyete o wi mbiyen mo fimde e gurdam ma so tawi neɗɗo ala fimde ala ko jogui haydara ɓiɗɗo on fuɗɗima mawnude sene fijoya e sukaɓe wiyete ko fimde ɓiɗɗo ɓe mbiɗu noon ko fimde ala inde wonde ko wona fimde Allah rokkiɓe kadi ɓiɗɗo goɗɗo ɓe mbi ɗum ko aadi ɓe gadodiri ɓe kadi ɓe piɓodiri yeehi ha waɗi jamanu ɓiɗɗo gorko o ɗo leeli jamma ne daramo ɗo kanko ɓiɗɗo gorko kanko ɓiɗɗo debbo o namdimo holko dardata ɓiɗɗo gorko guirmum beddi gonɗi tawi noon waɗi dumunna ɓe ndendani mbaldi o watti yiide gorko o ne deeƴi ɓandu mum ene maayi kadi o watti yiide gorko o natti waade ɗo wano e makko o wi baba galle o wimo naam o wi kaw o wi naam o wi ittunomi galle babam ko sababu fittanu maɗa mi watti arde ɗo e galle eɗen joddo juuti en beldani kadi en kaldata en jewtita hay baldi en natti wondude baba galle o wi naam o wi so tawi won goɗɗo mo jiɗɗa tawi ne waala e ɓerde ma kalnami o wi mo ala o wi wadde holko saabi so tawi mi haalde ma o wi yeyi o wi haala men ne raɓiɗe natti juutde no wayanno o wi holko saabi ɗum o daari ɓiɗɗo debbo o wi ndeke wonko wawi wonde e ɓerde ma kanko gorko kanko ɓiɗɗo debbo o wi wonko wawi wonde e ɓerde maɗa ndeke tan ko haalandemi min ɗum mi meeɗani ɗum sikkude saabu aɗa andi ɗo gummodi ɗen kadi kene wadduɓe aadi o wiyete ko fimde o wiyete kadi ko aadi wi wallay ko gonga o wi kono noon mi yiɗano haalandemo o wi haalanam tan o wi mi haalanma o wi yeyi o wi waɗi oɗo dumun hande waɗi lebbi tati o wi yeyi o wi mboɗo woni ɗo e galle kono mi wona neɗɗo o wi hooram nde woni ko dow koyɗam nde goni ko less walla hooram nde o wi yeyi woni ko less koyɗam nde goni ko dow o wi ummade wuddam ha fayi koyɗam koko maayi o wi yeyi o wi haala ko mbawanamami haydara kono noon sawde mi selnani mi wawna hooram mi wi jinmi ko jaaha o wi hande o wi yeyi o wi wona ɗum nawtem galle babam saabu wonko mbadduɗen wonɗo newduɗen o wi o wi ne heddo e ɓerdam o wi wona e ɓe rewɓe jeeyaɓe eyyi ɗum noon darugol ne juuti noon waɗe mbaɗangol ɗo tan eyyi ko ɗon tigui Ablaye Ndiaye ko sabbono e ma ko ɗon tigui yimɓeɓe cabbino e ma tindi e daari ganduɗa ko hunde wande fayida nde fotani weltidede hay saaha goto gari ganduɗa guila tinde e daari natti ɓiɗɗo natti nehanade yummum debbo natti nehanade joom galle mum miñiraɗo kadi natti nehanade mawniraɗo nde won noon tindi ko tindinoje daari ko daranode hanki cifti ko ciftinoje ndeha noon so yimɓe dañi hono baaɗo hono Ablaye Ndiaye ni ene ubbi tan e yimɓe tindi e daari mbiyeten ko hayo en malama kala ɓiɗɗo pullo ɗo wonno goto foof yo jaggu hen doole mum e darde mum gati kanko ko barlitiride fi sabilillahi gam wallude leñol ngol no yarire e yesso ɗum noon Ablaye Ndiaye ha joni kadi ganduɗa min duttoto koye ma tindi e daari andano koye nder galle andano ko mamiraɗe tindana tanu andano ko ɓiɗɗo yummiraɗe tindana ɓiw hande noon Ablaye Ndiaye min jii waɗata ɗum comme no concert e nder guure he ka battu ɗum nalankagal mal aɗa andi woni fo e aduna so tawi a jaggui jamdi ha wuuli e junggo ma so ɓuuɓi a dañata ɗo goppuɗa ɗum kadi so tawi a nangui hunde guila ɗo ala fayida so tawi dañi fayida ko noon fayida ma tolnoro kadi sa yii hunde ha jaggui ɗum valeur a anda ɗo pawɗa ɗum ganduɗa ɗo joƴƴinɗa ɗum hunde nde noon so wonti coggu kala ko satti weeɓa kala ko satti ko ganduɗa ene satti yiide ene satti hebde mawna e neɗɗo o kono kala ko weeɓi yiide weeɓi hawrude weeɓi dañde jogata ko fayida gonga cifti e daari noon mbimi so wonti kanŋe so wonti kalis walla so wonti jawdi walla so wonti hunde foof ko jari fof yimɓe jooɗo saabu ko enen jeeyi wallahi yimɓeɓe gardani concert o sababu Ablaye Ndiaye non ɓe gardata concert o ko sababu koɓe jeeyi ko saabu koye mabɓe jeeya koye mabɓe ummi ko tanira mabɓe mamira mabɓe so tawi ɓe garani ɗum ko kamɓe jeeyi soɓe goppi ko kamɓe jeeyi kono kala ko jiiɗa dari wonko darni ɗo kadi kala pinal ngal nawetake télé hanki wonno ko dingiral
dingre pusi ande hay goto yeran ummo jamma ne yaha ene jooɗo e leydi ene ɓarfino walla ene jooɗo ala joni holɗo dingre men gonti koye radio ji ko toon noppi goni ko toon guite kucciri ɗo guite kucciri koye téléji gonga donc so tawi pinal ala e radio ala e télé kono min noon mbaɗa andi wonko dañete e nder dingiral ko dañetake ga e nder télé gonga saabu aɗa yaha e nder dingiral kawra hen neɗɗo ma meeɗano yiide joddoɗa e neɗɗo ma meeɗano joddade calmodira e neɗɗo keɗɗoɗa ko ganduɗa dingiral wawi rokkudema ko ɗum waɗi duttinmi e nder dingre men hanki no wano hanki saabu mboɗo heewi wiide e nder kirɗeli ɗi mbaɗatami ɗi e nder ko wayno garlol nde gari mi kuccitmi e asman ƴewmi dow ƴewmi lelawal ƴewmi koode ɗe mbimi ko ni wano hanki skay gonga saabu mboɗo wiya nananoma e damar galleji kala nananoma e damar galleji kala nananoma e damar galleji kala hoɗanoma e galle mama siftanoma e galle mama kuballeje e ñañoje e galle mama kono noon wontiɗo wonno ala ɗo yano wontiɗo wonno kadi ko ni wano ko ɗum saabi noon mbimami cifte daari mayata ha abada so mboɗo wuuri min mi mayani skay saabu mboɗo fondi hen hunde foof ko ɗum saabi noon so tawi hunde nde yettima ɗo yettiɗo a waɗi hen ƴiƴam ma a waɗi hen doole ma ha yettimo nokku so neɗɗo no sohluma an a hollat ma a hollat neɗɗo no sohlirtuma ni ko ni gardami saabu mboɗo jogui turup hoɗoɓe pawi koye ciftedari wiya ko diɗɗal ciftedari waɗi ko nayotoɓe waɗi ko hoɗoɓe waɗi ko yimoɓe waɗi ko dilloɓe e nder ciftedari ɓeɗon wonko jogui ɗumen jokku golle jaggani ɓe saabu alay saago sa sohli ciftedari aɗa sohli turup o ko contrat mbatta gonga saabu hande le 4 et le 5 to e Cidé wuuro Gaydembe wuuro Fangonago Jamgo anda joni ciftedari ne yaha ɗon kono na waɗ ɗum ko contrat so ala contrat bougera saabu yimɓeɓe ko aroɓe sappo e goho ɓiɗɗo neɗɗo sappo e goho neɗɗo sene jaaha jarata koyɗe jarata ko oroji oroji ɗi ko ma mbaɗe carburant yimɓe aroɓe ko ma ñanto donc yimɓe ko joom galleji en sene koota kadi alay saago goto fof woda ko nawti ɗum noon alay saago sa sohli ciftedari woto kañum ko namdi wiye hande ko ɗo yarata donc ɗo yaranno e temedere ɗiɗi ha wonti 4 donc ɗum ɗon kadi ko wawde hebde yencinde saabu so yimɓe gaari nokku moƴƴi ko liggo holko ciftedari waɗi so tawi a addi ngal ɗon namdal mami haalata holko ciftedari liggi aussi tigi ciftedari hande ɗo kalten ɗo koye télé ene jogui leydi ndi ganduɗa heeɓi koye golle ɗe ha leydi mahi galle wi ɗum galle ciftedari aha kadi kalami koye télé saabu kalami ko ciftedari liggi addi ɗum waɗi ko galle jogui ko siége muɗum mo jeeyi hol baɗɗo ɗum waɗi ɗum ko Ablaye Ndiaye mo ciftedari donc galle o no woodi yo Allah rokke gara Mauritanie ha mbala e nder galle ciftedari galle one min mbaɗi hen kirɗel ɗiɗi saabu galle o ko galle mawɗo mo ganduɗa ne waɗi espace mawɗo somin jiiɗi wadde ɗon hirde ñande 31 décembre 2016 ko ɗon min mbaɗi hirde amen jamma donc ene wawi nawde hayso ko temedere neɗɗo jiiɗani waɗi cuuɗi mum waɗi nokku mum ɗum ko kadi ko yettere Allah ko ciftedari waɗi ciftedari ne jogui ko wiyete ko sonorisation muɗum woni hande so yiiɗi wadde hirde jarani kene jiggoyo walla ne luuɓo ala ne jogui sonorisation mum jogui ɗum ko miñam biyeteɗo Abou Ndiaye donc sonorisation ciftedari jogui donc nde min puɗɗi sodde ɗum min uddiri ko nokku ne wiye fondu jeeri e nana ko cesko wuro heɓe demba hatare ɓuure galle Allah ko on sonorisation min puɗɗi uddide à partir de ɗon ciftedari kadi ne jogui kar ko wiyete kar ciftedari jogui ɗum ko Oumar Samba Ndiaye kala ɗo yahata kañum déplace to nawa yimɓe ciftedari ɗum wadde ko taɓal est ce que ɗum ɗo so tawi a dañi ɗum an e ciftedari ha yetti ɗum ɗo a yettere Allah ɗum ko yettere Allah ɗum noon en jettat kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe nootiɓe rokkuɓe en doole rokkuɓe en sembe wonde heewani ko neɗɗo nodduma namdo kañum hoɗo foti heede hol caɗele muɗum namdoroɓe caɗele amen mbawi dusde amen e oɗon fannu ko mawɗum ko yettere Allah ɗum ɗo ciftedari waɗi ɗum eyyi ko banggue keddiren ɗo ko en mbawa limtude guure ɗe ganduɗa hande fuɗɗora ko ɓoggue ko toon ciftedari idi wadde hirde beelel koyle guirloje a faami ciftedari waɗi ɗon hirde ganki baba dunde ciftedari waɗi ɗon hirde cenel haalayɓe lamɓe jiggoɓe jammi juma jammi alpha waɗi ɗon hirde holɓe waɗan ɗon fodde fedde mudduɓe leydi saro ndogo jiberi en jejjitaɗe ɗon guure en kalino fondu jeeri jowol yowiloɗe jeyna buuɗi Abdoul Sow en
tigi Ablaye Ndiaye cifte daari waɗi golle tidde ɗe ngannduɗaa cifte daari Ablaye Ndiaye a yehi hen no feewi a waɗi hen feewi beele ko ɗaminoɗa pulaar ngu par ce que cifte daari ko pinal meɗen beele ko aɗa yii hen yimɓe ɓe eɗen jii hen koye mumen to banggue pinal ngal par ce que aɗa yaha e guure he aɗa nodde e nder hôtel aji aɗa nodde ko wayno la case ben aɗa yiya toon ɓiɓɓe fulɓe ɓe ene garana notama beele aɗa yii kamɓe ɗum no hokkiɓe pinal ngal ɓe poti hebde ko jiɗɗa hande pulaar ngu tolnoɗo si par ce que wonko rokki hen sen ƴeewi joni ngara e wuuro saabu minen min mbiyata kala neɗɗo ɓormo so tawi a ɓorniteri ma timmani min cohlanima nder dingiral ngara kadi so tawi aɗa waɗa hunde almami jama mawɗo wuuro so tawi jaɓɓimama firti kene yaade ko mbatta ko min meeɗa wona wasu kono kala wuuro ngo min gari mawɓe jamaji hokoɓe diine hokoɓe aada hokoɓe dawrugol ene gara ene jaɓɓo amen emin jiya sukaɓeɓe ene ɓorno ko timmi ene mbaɗa hono kotone kaƴaɗe ene ndaago ene ciftoro cosani men mbaɗa hunde ɓalli mumen jiya kadi ko wayno kinɗe meɗen jaltina ɗum ko wayno cubalagu ko wayno gawlagu goto foof yaltina ko jogui taw koye nder jaɓɓugal cifte daari kadi min dokka yimɓe fartagi wawde haalde wawde yettinde pini mumen yimɓeɓe mbaɗata comprendre no mbaɗata comprendre kadi eɗen jetta ɗo mo ganduɗa ko ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lollirde e Bélé Ba maire mo commune de Babaɓe saabu hande so tawi en jettima radio ha en dañi ɗon hande ɗeɗo doole ha en mbawi wadde déplacement ji en jettatmo saabu hande ko dillet hen ko e nder radio ji ɗi ko joɓɓeɗen ko e nder société ji liggonɗen ɗi ko Allah e makko donc en jettatmo ko neɗɗo parnorɗo ko neɗɗo daraniɗo pinal daraniɗo leñol dusɗo Ablaye Ndiaye dusɗo kadi fuurankagal saabu galle makko min mbaɗi ɗum kirɗel wona goho wona ɗiɗi donc waɓe no mabɓe ni en jettataɓe saabu so tawi neɗɗo itta jawdi mum itta laamu mum ene rokka sukaɓe yo jogo doole yo cuus on kadi duwonti ko noon tigui Ablaye Ndiaye yo Allah lubre ko juuti ko Allah hokkuma ko amin gam ganduɗa sa woni ɗon ko juuti ko nafoore ɓiɓɓe fulɓe ɓe ko nafoore kadi leñol ngol nafoore fuutankagal ngal joni noon aɗa wawi hokkude yimɓe daarel daɓɓel haade munen uddude taw daɓɓel tan par ce que ganduɗa yimɓeɓe foof ne keɗotonoma Ablaye Ndiaye haaɓe jiiya image ma ɓe jiiɗi kadi ko daranaɓe keɗo eyi aɗa andi aduna woodi hen tan ko cimoje ɗo noon gaddantumami ko darol ngolɗo darol noon hokkata ko yiyande ko ɓiɗɗo debbo goro o wiyete ko Kumba ko ɓiɗɗo debbo jontaɗo kono noon o wona bawɗo golle ɗe mbatten ɗe ko wayno ndefu o neraki on banggue yumma ko noon ene yiɗimo kono gollanayi hokkanimo mbaadi liggey ko janggo so tawi o jooɗimo suudu makko taw mo wawa gollade bammakko ruttimo noon wimo noon so tawi a ligginani ɓima o janggo so tawi o wontoyi o heɓoyi suudu makko o jagat kanko ɓiɗɗo debbo o gorko o resimo desɗo mo Allah waɗi ko demo kanko ɓiɗɗo debbo o noon watti hurnoyade futurne takkusane juule mo ara ndeke Allah waɗi bandiraɓe jiilol ƴettimo o ronki andude jungo makko ñaamo e jungo makko nano o woppi lawol gonamo wone yaade nde hoore nde artata omo wambi ɓiɗɗo kecco e dow keeci makko ndeke Allah waɗi o ronki andude lawol o gayni ndiyam omo ronino o ƴetti ko ronino ko dongal makko o fukki omo jogino ndiyam ɗam gasi omo wambi ɓiyu Allah addimo ha e nder ladde o wakkilima hankkadi o natti wawde yaade o felliti joɗade ɓiɗɗo o no waya kono indi makko ngala kosam ndeysan o dirani ndiyam yidde yarnude ɓinguel ngel ndiyam ɗam ala ɗon ɓiɗɗo no waya e nder jamma kanko tan e ladde o woni ɗon hankkadi ha jamma woɗɗoyi ɗo woni ɗo hankkadi o fiftimo hoore makko kanko ɓiɗɗo debbo o ko maayo o waɗi feere o ƴetti mbotu ngu o haɓɓe koyngal cuhlel ngel o haɓɓe koyngal makko cuhlel ngel yiiɗi ladde ene yiiɗi yaade kanko ɗo woni ɗo ko leliri ko portiɗo
ndeke Allah waɗi e nder jamma he kanko ɓiɗɗo debbo o hawre ladial ndeke Allah addi waji goto no wiye ko baño ɗon ɓe mbiyata ko baño mo soyata ari ha yetti e nder jullu yi barode ne dirani ɓiɗɗo debbo o kanko baño o noon o haaɓe barode ɗe o felli barode ɗe dogi o ari o tawi cukalel ngel no wuuri kono yimiraɗo ko cankiɗo ananani mi nani kay o ƴetti cukalel ngel omo jogino ndiyam o yarni cukalel ngel o jaggi yimɓe ɓiɗɗo debbo o wirni ɗum o waɗi ɗon jullare guila barode ɗe ñamani ɗum o ubbi o ari ha o yetti noon e lamɗo wuuro o wi lamɗo wuuro o wi nam o wi lamɗo wuuro o wi nam o wi lamɗo wuuro o wi nam o wi min noon mi jeeyaka ɗo garɗo ko koto o wi eyi o wi ari mi ari ɗo mi yettima ɗo hannde mi tawi gandarma e ladde nde debbo ne maayi kono ɓinguel ngel no wuuri mi ubbi debbo o kono mi addi cukalel ngel est ce que eyi ko ɗon tigui Ablaye Ndiaye ko weeli yonata ha taw ko saga men gona ɗo ene ganduɗa ha janggo gueri ko kalata ko ene weeli ene waɗi gartam mais ko ɗon tan nde mbaynortoɗen mbaynoɗa bandiraɓe guddani eyi ko addi foof Tidianiatou mi wima Seydi Sar debbo mo hollalde saare kadi pular no wi inde no ɓuura jomum kadi ko mbatta ko ene moƴƴi kadi min belti e golle ma min belti ko mbatta kadi ɗum ɗo hannde ko hunde mawde nde ngannduɗaa famɗaani emin ñaago kadi yo Allah juutnu balɗe ɗe emin ñaago fulɓe ɓe kadi yo jaggane heɗotoɓe yewtere nde yo jaggane sabu ɓe mbi arde debbo bonani arde gorko bonani ɓuuri bonde ko ngara taw bande en paamani e ko mbaɗɗoton ko e ko mbatton ko fof eɗen jetta Allah nde Allah rokkata en sembe wawde yettin paadal ɗe donc wonɓe radio ji ɓe e wonɓe ɓe télé ji ɓe fof kamɓe jiidi yuma e baba ene mbaɗi erago noon nde ɓe dokkata kadi ɗeɗo télé doole mabɓe e sembe mabɓe ha paanale ɗe fof jetto amin allahumma en jetti kadi bandiraɓe kala en jetti kadi o mo ganduɗa o Yaya Titi walla mbiyen Yaya Sall ko nalanki international mo ganduɗa hannde ene duusi en to banggue gacci e dendagal bandiraɓe surtout bandira debbo o mo ganduɗa kañum ɗo Rougui Sall jeyɗo sababu perɗo lawol ha joni nde ɗo jonde eɗen jettamo kanko nen feewi ko noon tigui Ablaye Ndiaye bandiraɓe kala beltima nani ɗo dande ma aɗa soynirno guila ɓooyi hande tigui a jooɗima ɗo e Pindi TV bandiraɓe kala wonɓe e diaspora ko tigui ko Ablaye Ndiaye gorko mo Mauritanie mala mbiyen gorko mo babaɓe ko on tigui wonno hande koɗo men ɗo jagganɗen to gacci belɗi baɗɗi fayɗo ko Yaya Sall ɗum tigui on beltanama ɗum noon hettanno to banggue kaɓirto ko Samba Gueye e Mati ene wonde Thiat Walo bandiraɓe yesso haalirde nde ko guiɗo mum sehilu mon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sar debbo mo horndolde saare ñang paliɓe buuɓi jeeri heddorango e molarango hersi Allah yiyedeɓe ko on tigui arno yewtude men e yewtere men yewtere pinal hanki so bismima ɗo tinde e daari ko hani waɗi ɗum noon bandiraɓe jaam dow jaam less jaam funnague jaam hirnague jaam ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi taw ko Nouakchott mine Samba e Ablaye Ndiaye caɗel kala bisimilla ma jaarano fewi ya waɗa jaam